Ada malah negara grand. Kaya wala na, masya Allah. Ay. Grand. Ça va? Ando ko nanen do e gallo. Vraiment mi lay mi nani ceerno modi. Bayi Modou Ba. Mi nani ay do e galle ke. Altimo do e galle ko wiide mo ɓamti jinnaɓe. Teeɗo gitimɗo ina leeri mi ina laaɓi. A yimo walla ko andu? Mi nan kono kam ɗo nanmi ɗo gitimɗo ko hunde laamnimi. Modou o gogo haalama walla nenam haalama? wona kanko kono kam mbiɗa andi kam ɗo gitimɗo ne leeri. Te koye ɗen koyɗe ɓe ngoni. Te min kam mbiɗa andi mi faye yaltude gallo walla mi maaya kono ɗum mi ala hen hannde mi ala hen jamma. Saka min Modou? Sabu oɗo min ko waɗimi ko min no jaami to makko nde kaalan mumi o wi tan ko mo baba nana leli tellade woni min wotina o wi tan ko mo ƴakkani o wi tan ko mo ƴakkani e bamma so lelima e ono ko nafton so tawi ɗum laatimo goonga somi yakkani gallo kanko so naati gallo mi warama joni ɗum ko wiwimano so baba ma yi fere boni sukaɓe kono galle boni ko ako yalla goonga ko kaɗa o mi wiyani kono ɗum hoolima baba mo wawi ɗum haydara so baba hamo kan darde darino dari de nen ceerno modi fonno darade tan ko neɗɗo ke ceerno modi yeehi en jawti ceerno modi o ittiti kon koye baba jibbima e baba ceerno modi yetti kala gonɗa mayde mawa ceerno modi barke rasulullah o fotani ɗo hay so gati hay go fotani so ɗumine gogo e men ɗum ɓe ɓenɗo ma de Assalamu alaikum. Wala wala kadi jun. Alaikum salam. Maaleykum salam ko gillani wi fono wi. Gina jabtuɗa ɗo mane gartuɗa ɗo wona joni. Joni gartumi ɗo par ce que ko jaggunomi ko mi ɗuminani ko joni hade mumti. Eyi. Ko joni gartami e gallam. An kam ala miijo tan. An sa rumtima tan ko gasi. Ƴew tan gila jabtuɗa oɗo galle. Wona ñamde, wona yarde, wona a noddi. An sa yeehi tan ka yeehi. Ala a rutiraki haydara. An ka babiraɗe de. A wona cukalel. Paama wonko ɓennirma wonta ɗum heftade. Mawɗo kelli faare poɗɗere ma hannde ene yewta galle muɗum acca joom suudu mum acca sukaɓe muɗum wonade arta ƴewtoɗa galle wona haydara an ko yaya tan mbaɗa durno moɗon jaaha lawol ma no komno an a ɓesnani ni walla a resani walla gaccuɗa eno ko yimɓe ɓe jiiɗa haydara walla ɓe jiiɗa wonde walla ɓe cohlani hen hunde a watto hakkille hoore ma ƴew ko mbatta ko Kadija haala ma ka heewi te a haali ha waɗi jumri ala hen fof kadi ko nafa mbete mi gayni gaynani to yaani jimi famudema ko nde jabtumi ɗo de ko haajuyel jimi ɗo haajo so gasani nattata ɗo mbeɗa andi kadi somi ari ɗo kadi mi addani haydara aɗa wawi fiiɗum e bool ƴakka min mi ƴakkata min mi wona ñamaten nde weli tigirigui nde aɗa andi a majjani ala fof ka dañani ma ala fof ko gaddani ma an e galle moɗon fof yumma fof ala fof ko gaddani galle moɗon hande noon hendu wondu duñi il faut paama ɗum wiide tan no futtini ki tan no paɗɗa kadi ñamta jiilto min mi ñamata kadi mi ñamatake kadi sukaɓe nde wonno ko an jibini ɓe mbayi kono mbaɗani mi meɗa ñama tan ene jaltoye ene ñama tan ene jaltoye neɗɗo wurta pour ñamde neɗɗo ñamirta ko ha wuuro a faami neɗɗo wurta pour ñamde ko ñamta turuɗa tan e tolito an ala haaji goɗɗo ko ñamtata ɗum c'est pas bon min koɓe kilifa ma a fotani ganduɗa hoore maɗa mankudin won certain gueɗe ala ka ko ƴewata ko a wonta dañi ɗum a wonta ko dañimi ko jungo mamuɗo an tan ponmi haaldude min walla min yaade walla min hoorami yaha ha ko mi haalnamo ko namde sabu ceerno modi waɗani baba mo woni ko waɗani baba jinnaɗo makko o waɗani reɓe baba reɓe makko o waɗa suka baba suka makko hande wimo leyta dali aɗa muska ko woni kamen seeɗa hamni kamen baba ko ala ko baba wiidam baba ko ala ko baba felluɗum sabu baba ko kala place baba den mako tanima kadi pama minma jiɗɗo wimma e baba wona baba wona safani ceerno mo so nati gallo feccoto o seeɗan hen ceerno modi ala destude o ari kono mbawini yo yimɓe ceerno modi ɓerde bonde jogui
yalla ya jinna me perde on do jogi parce que jinna hakki han fata mi jabe grand haalma yoni feewi ko ɗum waɗi noon mbimi alay sago min haalanma kala ko mbaɗa waɗa taw min ma ɓamdi mbaɗa ɗum si allah ittani ko tati wona ceerno moɗi wona goɗɗo hay goto wawa nande hakkude men ma inchallah so tawi eɗen pelli ko min ma jaagat haa to baba abu kaaldene makko ceerno moɗi kam so naati galle o ko mayde wona jehande o jehande baba abu parce que babu jinare yo se mbaɗi kotinari musa mo gati kadi pama mbaɗani kono watte yalla yaafo hene e gogo jinare ne jibden kono hande ɓen ɗum hakkillaji wallay ngadi par ce que tawi ɓe ganda hen Wallahi. aɗa ko debbo way noon yalla yaafo en mais il faut tinnuɗen par ce que kamin ɗum ko rego en wallay debbo tan en umnata sabu koye koye ɗum ɓe goni juddu ala ɗum ɓe jari ala e gasni jendu baba o min kolliri ɗum si en jiiɗa koyɗe makko ɗo a faami D'accord. nde welno welno nde o arayno wona ha waya daani o yi eɗen mbawi daani kolen baba abou caggal baba abou enen goni joom galle o eyi caggal baba abou o yuminima jeyi galle o enen kalfimi ha wallay enen kalfimi to baba alfinoɓe enen kalfimi noon wallay pamin ɗum koko baba noon kala ko wiɗe galle bisimilla makko o kanko jogi ɗum hoɗo makko moɗum caggal moɗum caggal merci sa sewi joni mi hakki jutande nde e jaam eyi awɗen nana eyi mawɗe nan jonde haala haala ara e belle jiɗi waɗde hen an tan ponmi wiide an tan ponmi wadde jabta galle ɗaccaɗe garta mbiyami haalde hayma min kadi ɗum mboɗo fanno ɗum ɓayde kay mayani gartiranani a ari ha eɗen baddini face à face en daadi mboɗo jogui ko mboɗo haala ma kene heewi aha mbiɗa aduna ko daw welde daw weltude kono an noon mettere ma e mbelema ma foof ala bawɗo andu ɗume ma ngari sifa mo joguiɗa o e fannu mo jiɗirɗa o ɗum ala baaɗo an no mbaɗa ni min aɗa jooɗoɗani wi min jogui galle mon min joguino naggam ƴeew ko jooɗimi an mboɗo muñanma ko ƴeew ko jooɗimi an mboɗo fadema ko mi jogonoma ɓesguma fongu nani en ala ko kalta hande sona adduɗo ɗiɗo en haalullaji welma ko yaadi an holko daƴƴanni kaɗa yalta galle o mara kay neɗɗo sen fewjide koye joom suudu mum saɗa yalta wonko jilotiɗa wonko ɗaɓɓata mara kay min fota ɗum humpindem kono yaltat tan jaaha ala fof ko wawa wonde hen fof ne wawi heftadema hen garta ɗo eɗen kalda ɗo wiya min aɗa waɗa ɓe ménage an aɗa jogui kaɗa haala aɗa jogui kaɗa haala te min mi haalante min sa waɗi tan mi haalante ngati min mi wawa jooɗade mboɗo jooɗodema ɗo mi ñamata mi yarata mi yahata mi busata mboɗo renanma ɗo ene galle ma ɗum il faut ganda ɗum aɗa heeɗi andi ɓuri jahde yimɓe komo anda hanki neɗɗo joggito o hanki ko hande tan woni eko fayi arde woni haqqille ma a wawa wonde ɓen ɗo wonde min sa wi wonde mi toppitaki mon ɗumen kadi koko pulaɓe ko kumba wen takka wen yiɗi takko anta takka hen normal an ka neɗɗo jaafa mi mbawɗa te kadi jikku a suwa yitaw jikku a suwa yitaw ay ko fayi arde ko nana so ari ma wayi ko ha heewa mbatta hen ko te tawa ala ko mbawɗa hen taw ko min an oɗo taw ko min an o ko fayarde ko yo an so ari tomi ɗo arade ko fayarde ko par ce que min yo an so ari tomi ɗo mi yiɗa ɗemgal bo mi yiɗa ɗum Ka ɗum ala ɗemgal. kew o gorko ferkinade debbo muɗum ko gonga taw ko debbo noon anndi ka wona debbo wona kuccamma wona dugama wona haalama belka gorko mbaɗoni ma funte min mbaɗi funtede ko funtama keɓani an sa ɗo kay ko wonde ɗiɗo gonɗa ko kala fof latta e karam lugomi ka goto lokani mbaɗa tan ko lokani lugomi luɓɓina te so allah jaɓi inchallah d' accord mi halta mbuɗumi yaha ɓikkon ma kon ɗayi kon kon so gari mbiyaɓe oto nde ari ɗo ɓuri bonde tan fof ko debbo naafi kono o hakkude sukaɓe e babiraɓe bamon koni ka seytani ka funte ka ɗo o gaɓolile jama an dande moƴƴi ka neɗɗo waalo bonɗo am oɗa ko barke moƴƴi on verra qui vivra verra wallahi d' ya accord min mi haalani haydara wona yaano ha tampuɗa gartuɗa ko noon kadi battata ha tampa garta ɗo en min haydara mi haalani haydara ɗon jooɗimi ɗo a yahat tan garta aɗa tokami ɗo en te kala nde garɗa ɗo en ɓaɗa watta jam a yiɗa jam a anda jam a fewnira ko moƴƴi a yara ko moƴƴi kala nde garɗa ɗo en ko ɓuuri ɗum dinani mema ha heewa so tawi ɗum ne warma tan ganda